Le président est très mal entouré. On a le courage de le dire. Kono kam mi yaadaani heen ɓurinimi min Abou Kane wona ko ɓurinimi ko wonata ko Allah andi ko wonata ko ɓurinimi ko parti o daña candidat min jiiɗi ko justice yo waɗ liggey muɗum ɗiɗon moyen yo hokke miskineɓe ɓe soɓe ndemi ɓe gartire yimɓe ɗum woni ko ɓamtata leydi par ce que parti o il faut yimɓe paama hannde ko wiyeteɗo opposition ko fof la 80% des jeunes gummi koye APR o dañi duuɓi makko jeeɗiɗi mbawmi lim ɗum ko 1 mandat o dañi duuɓi makko 5 mbawmi lim ɗum ko 2 mandat kilifa baɗɗomi kilifa o hoolo ko foti cour de compte wi ɗum ya liggonumi oɗo liggey jomumen mbaɗa liggey mum ha gasa an e maɓe poti e leydi ndi mbiya ade juge ɓe en tant que ɗe joguiɓe casquette uji politique président ko haalnuno kam ko o wi kam kala ko faye 3e mandat omo haɓo ɗum ce qui n'est pas normal wiye hande poste de santé nen ɗo hande pendant 2 semaines désordre mo ganduɗa jomumen caftako